Wa in kuntum, so tawi on laatiima ne ñamlondirton de, ala safarin, koye ɗanngal ngonnoɗon. Naam. Njaaɗon hayde Togo, aɗa paani kaalis. Naam. Min ne mi alaa kaalis. Aɗa, min mboɗo jogii, aan aɗa paani. Naam. Eɗon njaha. Walam tajidu, on dañaani katiban binndoowo, ko onon tan ɗiɗo on ñamlondiri. O wi fa ruhunun, ko jukkunde. Ɓortu mortal ma sawi goo totta. Wona jukkunde hakkunde mon. Naam. Jukkunde ne maqbudatun, kende tameteende. Wona han jetta mi tottuma, ala a tottan mo. Ko tottuma ko ñamlan ma ko, totta mo jukkunde nde. Naam. Jukkunde noon ɓurata ñamaande. Ñamaande ɓurata jukkunde. Naam. So neɗɗo ñamlima 1000, tottataama ko ngannduɗaa so tawi yeeyaama ne heɓa 3000. Ɗum o jogoto. Naam. Kanko ne o daña ɗo fawi. Sa yoɓaani o yeeya, o itta heen kaalis makko, ko heddi ko tottuma. Naam. Kono sa tottimo, omo rewma 1000, tottimo ko jarata 100, ko waɗa? Montor électronique majo won kon. Ɗiɗo ko waɗa ɗum. Naam. Tottama koko foori. O jagga ɗum. Eyyo. Ɗum woni jukkunde. Kono noon so ɗum waɗaani, fa in amina ba'dukum ba'dan. So yoga mon yo koolima yoga. En paani Togo. Ay, mi hoolimaama, mi ñamliima. Naam. En mbaɗaani, a wi a jumbi aɗa, ala problème, jaggu rek. Naam. Fal yu'addi alladhi utumina amanatahu. Fal yu'addi, yo tottu. Alladhi, on, utumina, mo ngannduɗaa ko koolaaɗo o. Koolaaɗo ñamaande o. Naam. Koolaaɗo, mi hoolimaama, mi ñamliima. Anne tottu amanatahu, yo kañum yo tottu hoolaade mo. So neɗɗo hoolimaama ka annen, so yonti tan addu. Naam. Mi sohlaani, ala problème. An kadi yaa tan, so annen so yonti hoto jam. Tigi. Wal yattaqillaha, yo hul rabbahu, joom makko. Allah wi, wala taktumu shahadata. Onon seedeeji, so on noddaama, yo on ngaddu seedan faago. Naam. Cuuɗe hoto wi, min de mi anndaa. Min de dal, min kam, ƴeewe tan, min de mi anndaa. Aɗa anndi hen saji. Naam. Neɗɗo ne seenne, waɗa problème tan, caloɗa haalde tan, goonga tan, haa wona tan. Mbiya, ƴeewe tan dal, hakkunde mo ƴeewe tan. Mbiya, so nde haali won tan ɗum bone, min ko jarnani mi haalde. Naam. Alaa koy, haalde. Eyyo. An kay a haalat tan. Naam. Aɗa kadi seedi. Seeɗa. Eyyo. Wa man yaktumuha, Allah wi kala mo suuɗi seedan faago, fa innahu, on kam, asimun, bakkodini, qalbuhu, ɓernde mum. On ɓernde mum bakkodini. Naam. Waɗi mo wiide qalbuhu, ɓernde makko. O wi, Nela sallallahu alaihi wasallam wi, ɓernde woni sulɗanul a'dai. Président terɗe. Naam. Ko ɓernde. Naam. Iza salaha, salahal jasadu kulluhu. Naam. So tawi ɓernde moƴƴi, ɓanndu fof moƴƴi. Eyyo. So ɓernde boni, alaa ko feewe ma heewi dara. Ɗum noon o wi ɓernde ma bakkodini, ɓernde ma bakkodini, a nganndaa ko ma waɗani. Naam. Voilà. Eyyo. Ɓernde kay. Naam. Ɓernde woni neɗɗo. So moƴƴi, Naam. alhaali ma ne moƴƴi. So boni, alhaali ma feewa. Naam. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluna, ko ngolloton, alimun, ko gannduɗo, la yakhfa alayhi shay'un minhu. Naam. E huunde suuɗata ko heen Allah. Lillahi, ko Allah tan jeyi, ma fi samawati, ko woni e asamanuji, wa ma fil ardi, ko woni e leydi. Naam. Ko Allah jeyi. Wa in tubdu, so on peññini. Naam. Ma fi anfusikum, ko woni e nder mon. To bannge bonande. Naam. Bonandeeji ɗi mbaɗɗon e ɓerɗe mon ɗi. So on cuuɗii ɗi nder, Naam. walla on peññinii nder, aw tukhfuhu, walla on cuuɗii ɗi, Naam. on peññinaani, yuhasibukum bihi Llahu, ma Allah hasbir on ɗi. Naam. Yawmal qiyamati, ñalawma darnga. Bonande nde mbaɗɗa e ɓernde ma, a yaltinaani boowal. Naam. E bonande wonnoonde e ɓernde ma, njaltinɗa boowal. Aha. Ko fof ñande darnga ma Allah heɓnu boowal holluma. Ko mbaɗɗa nder, Naam. yaltaani. E ko mbaɗɗa nder yalti. Naam. Fof mo holle. Eyyo. Ɗum ne siiri. On ko neɗɗo waɗa e ɓernde kay yaltata. Naam. On kay. Fa yaghfiru liman yasha'u. Allah noon ne yaafoo mo wela yaafaade. Naam. Wa yu'adhibu man yasha'u. Omo lepta kadi mo haaji leptude. Naam. Wallahu, Laamɗo Allah noon, ala kulli shay'in, e kala huunde, qadirun, ko kattan. Amana rasulu. Nelaaɗo Allah gooŋɗini, bima unzila ilayhi, ko jippina e makko, min rabbihi, ummoraade e joom makko. Nelaaɗo Allah de ne gooŋɗini Qur'aana. Naam. Wal mu'minuuna. Julɓe ne kay ne gooŋɗini Qur'aana. Kullun. Julɓe ɓe. Naam. E Nelaaɗo o. Kamɓe fof. Naam. Amana billahi, ɓe gooŋɗini Allah. Wa malaikatihi, ɓe malaikaaji Allah ɓe gooŋɗini. Naam. Wa kutubihi, defte Allah ɓe gooŋɗini. Wa rusulihi, nelaaɓe Allah ɓe fof. Ɓe mbi ɓe gooŋɗini. Naam. Holko ɓe mbi? Ɓe mbi, minen la nufarriqu. Minen min ceerdata bayna ahadin, hakkunde hay gooto, min rusuli, e nelaaɓe Allah. Naam. Hay gooto min ceerdata. O ɓuri o, o ɓuri o. Alaa. Eyyo. Min mbatta. Tigi. Fof fof foti. Naam. Hay gooto min njeddaani. So a gooŋɗini o, a yeddi o tan. Naam. Ngannda fof fof a yeddi. Fof ko gootum. Naam. A gooŋɗina fof fof tan. Walla njedda fof fof ngona keefeero. Naam. Kono gooŋɗina ɗum, njedda ɗum, a tam wonde bon. Naam. Wa qaalu, ɓe mbi, sami'na, minen kay min nani. Ko min jamira yo min mbaɗ, min nani nan e jaɓgol, wa ata'na, min ɗoftiima. Jooni noon Allah, emin ñaago ma ghufranaka, kafrangal ma. Rabbana, joomi amen, wa ilayka, ko feewde ma, almasir, woni ruttorde. Naam. So min maayi ko to ma min paas. Walamma nazalatil ayatu qablaha. Aya gadiiɗo hol ɗum ko Allah wi? Naam. Sa miijiima ko boni, a yaltinaani ma Allah habre ɗum yawmal qiyamati. Sa yaltini boowal ma Allah habre ɗum yawmal qiyamati. Kamɓe julɓe ɓe, ɓe ngulditi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓe mbi, "Aan Allah Nelaaɗo, min ka cikkano ma taw neɗɗo kam ko ma waɗa kam ko boni. Kono mi hay miijiɗo ko boni tan ma yiye, ma holle." Naam. E wallu min ɗum yo, ɗum kay yo. Naam. Ɗum yo iw. Allah wi, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Naam. Allah wi, defata fittaandu so wonaa ko waawi. Allah wi, defata fittaandu. Naam. Illa wus'aha, so wonaa fodde hattan mum. Ko heddi ko? Naam. Koko waɗa tan. Bimi laha ma kasabat. Ene woodani fittaandu ndu kala ko golli to bannge moƴƴere. Naam. Wa alayha, indu windane. Maktasabat, ko ndu faggiti e bonande. Naam. Kala ko ndu golli e bonande, ndu windane. Naam. Kono ko ndu miiji, Allah wi mi yaafiima. Faami de? Tigi. Sa miijiima ko boni a waɗaani, Allah yaafo. Naam. Sa golli, mbindane. Tigi. Foftiri en. So wonaa ɗum moƴƴaani. Naam. Wala yu'akhadhu ahadun bi dhanbi ahadin. Hay gooto nanngirtaake bakkaar goɗɗo. Wala bima lam yaksibhu. Wonaa ko neɗɗo gollaani kadi nanngirtaake. Mimma waswasat bihi nafsuhu. Ko fittaandu ko miiji tan, ɗum o winnantaake. Naam. Ko ma waɗ. Jooni noon mi jaɓanii on. Onon ne mbiya Rabbana, nduwor e oɗo duwaaw. Naam. Mbiya Rabbana, joomi amen. La tu'akhidhna, hoto nanngir min lepte. In nasina, so min njejjiti. Aw akhta'na, walla so min ngoofi. Naam. Aha. So min ngoofi, tinno hoto jaggir min. Naam. Eɓe qirri Allah ko wi ko waɗi. Kono noon eɓe kaala kadi. Rabbana, joomi amen, wala tahmil alayna isran. Hoto roon e amen teddeendi. Naam. Kama hamaltahu, hono no ndondirnoɗaa ɗum, alal lazina, e ɓen, min qablina, adiiɓe min. Naam. Anndi Bani Israila en, seno tuubanno, kañum en mbartotono. Naam. Kala heen tuuboowo ma maaya. Allah jaɓa tuubu mum. So tawi kadi asakal maɓɓe, naam, kamɓe ko rubu maali, nayaɓal jawdi. A feccat jawdi, a pecce nayi. Naam. En feccere yen asakal. So tawi soɓe yen e comcol ma, naam, ko ma njuuɗa ɗon, ɗon seekete. Naam. Wona ndiye ɗittata. Kamɓe ko noon wonno sariya maɓɓe. So soɓe yen e comcol joomum tan, naam, ma taƴe tan. Taƴete tan. Naam. Enen noon ko ndiyam tan biccata yaha. Ɗum noon. Rabbana, joomi amen, wala tuhammilna, hoto faw min ma la taqata lana bihi, naam, ko ngannduɗaa hattan alanaa min e muɗum. Wa'fu anna, yaafano, momtan min bakkatuuji amen. Waghfir lana, njaafoɗaa min. Warhamna, njurmoɗaa min. Anta mawlana, aan woni kalifa amen. Fansurna, wallu min. Alal qawmi, e dow yimɓe, alkafirina, heefere. Naam. Bi iqamatil hujjati wal ghalabati fi qitalihim. So min kawe maɓɓe, naam, maɓɓe, yo Allah rokku min foolde. Suratu Ala Imran. Eyyo. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Naam. Madaniyatun, ko Madina nde jippi. Aaje ɗe ko 200 aaya woni e mayre. Naam. Bismillahi, en mballinoriima innde Allah. Arrahmani, ko joom yurmeende heewnde huuftidinde juulɓe e heefereɓe ga aduna ga. Naam. Arrahimi, ko joom yurmeende heewnde heeriinde ko juulɓe njeyi. Naam. Ɗum ko laakara. Yo. Imrana noon, Ala Imrana nde wiyetee. Ala Imrana. Naam. Oy ko baamu Muusa e Haruna. Qalahu Muusa wa Haruna. Eyi. Naam. Wa qila al muradu bihi Abu Maryama. Wiyaama baamu Maryama kadi ne wiyee Imrana. Naam. On Imrana wiya. Bi alihi Maryama wa ibniha. Naam. Wiyaama ko Maryama e ɓiyum woni Ala Imrana. Naam. Ala kullin kam, baamum Annabi Muusa kam. Naam. E baamum yumma Maryama. Naam. Annabi Muusa baamum ne adii baamum yumma Maryama duuɓi 1000 e duuɓi 800. Naam. Goɗɗondiri wonaa? Naam. Yimɓe baamum Muusa ene adii baamum Maryama duuɓi 1000 e duuɓi 800. Naam. Ɗum wonaa jooni ma to. Boy. ورد في فضل هذه السورة. Wiyaama nde ɗo simoore ene jogii ɓural. Naam. أنها أمان من الحيات. Wiyaama kayre simoore nde. Naam. Ene waɗi hoolaare to bannge ko wiyetee bolle. Naam. Mboddi. Aɗa huutoroo nde, mboddi naatataa ma. Naam. وكنز للفقير. Ko ngalu wonande baasɗo. Naam. Wa annahu yuktabu liman qara'a minha. Ene winndane baraaji. Naam. Kala jannguɗo nde. Naam. Bismillahi, amen. Alif lam mim. Naam. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah anndi muuyaande mum e ɗee ɗoo karfeeje. Naam. O wi Allahu, Allah kay. Ko la ilaha mo ngannduɗaa deweteeɗo alaa illa huwa so wonaa kañum. Naam. Alhayyu kanko woni guurɗo, mo maayataa. Alqayyumu kanko woni tabitɗo. Naam. Nazzala kanko woni jippinɗo alayka e ma alkitaaba Qur'aan. Naam. Aan nelaaɗo Allah. Kanko woni baɗɗo ɗum bil haqqi e goonga. Naam. Qur'aana o jippini ɗum e ma, jippori kadi e goonga. Naam. Wiyaama noon, woni sababu jippaade simoore nde. Naam. Ko heefereeɓe Najraana. Naam. Yahuudiya en, Annasaara en Najraana. Keɓe 60 neɗɗo baɗɗiiɗo. Hoohooɓe 14 ene e maɓɓe. Naam. Ene heen mawɗo maɓɓe, e laamɗo maɓɓe, naam, e koohoowo maɓɓe, e ministère maɓɓe. Naam. Ɓe ngari hujjondirde e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam. E to bannge Iisaa. En saajo mbi Iisaa ko ɓii Allah. Sabu alaa baaba, mo alaa baaba ko ɓii Allah fota wonde. Naam. En saajo mbi kanko ko Allah ni, sabu omo wurtina maayɓe. Naam. En saajo mbi alaa, o wonaa Allah. Kono kanko watti Allaaɓe tato. Yumma ko ko Allah. Naam. Allah ko ko Allah. Kanko ko Allah. Naam. Sabu omo heewi somo haala, Allah nganndirta ɗum. Ɓe mbi nganndirta ɗum so tawi Allah ne haala. Heewi wiide ko min mbaɗi, min ngolli. Ndeke sinno Allah ko gooto wonno, o wiyata min mbaɗi. Naam. O wiyata ko mi waɗi. Nelaaɗo noon woni e jaabaade ɓe. Nelaaɗo wii ɓe, wonaa oɗon njaɓi kam Allah kam ko guurɗo mo maayataa? Ɓe mbi, aha. Oɗon njaɓi kam Iisaa ne maaya? Ɓe mbi, aha. Naam. Wadde wonaa Allah. O wi wonaa oɗon njaɓi kam Allah ene amna rannga no welira. Ene rannga, ene amna neɗɗo e rannga yummum no yiɗiri fof. Naam. Allah yiɗi fof noon waɗirta. Siɗi waɗa dewel, siɗi waɗa gorel, siɗi waɗa juutoowo balɗe, naam, siɗi waɗa daɓɓiɗo balɗe, siɗi waɗa galo, naam, siɗi waɗa baas, siɗi waɗa ɓaleejo wona ko daneejo. Allah no waɗa fof waɗata. Ɓe mbi, aha. Naam. Ila gayri zalika. Nelaaɗo naamndooɓe ɗum heɓe njaabo. Haa woni, naam, fodde 83 naamndal. Naam. Nelaaɗo jaabi. Allah jippini simoore nde. Ko on, ko ɓe njiɗno ko fof, Allah addi ɗum e simoore haala nde. Naam. Wa anzala tawrata, kanko woni jippinɗo Tawreeta, woni Injiila e Linjiila. Naam. Min qablu ko adii Qur'aana jippaade. Naam. Hudan, kanje cimo defte ɗe. Naam. Keɗe peewnooje linnaasi wonande yimɓe. Kanje ngonata sabaabu, naam, feewde neɗɗo. Naam. Wa anzala al furqaan, kanko woni jippinɗo deftere seerndoore hakkunde goonga e fenaande. Inna alladhina kafaru bi ayatillahi. Naam. Ɓeen ɓe ngannduɗaa ene njedda Qur'aana e ko wonaa Qur'aan. Naam. Lahum ne woodani ɓeen azabun lepte shadidun cattuɗe. Wallahu Allah noon azizun. Kanko woni poolɗo, zuntiqamin joom leptugol. Naam. Inna Allaha Allah noon, la yakhfa alayhi shay'un. Hay huunde suuɗotaako Allah. Naam. Fil ardi leydi, wala fis samai wona asamaan. Hay huunde suuɗotaako Allah. Naam. Walladhi kanko woni on, yusawwirukum, mo ene amna on fil arhami e ranngaaji, naam, kayfa yasha'u no yiɗiri. Allah so welaama waɗa gorko, naam, so welaama waɗa debbo, so welaama waɗa daneejo, so welaama waɗa ɓaleejo. Tege. La ilaha kanɗo e reweede e goonga alaa illa huwa so wonaa o. Al azizu o woni poolɗo e laamu mum. Naam. Al hakimu ñeeñuɗo e golle mum. Walladhi kanko woni on, anzala alayka al kitab. Naam. Jippinɗo e ma deftere aan nelaaɗo Allah. Minhu ene aayeeje he. Ayatun aayeeje muhkamatun. Ɗe ngannduɗaa ko ñeeññaaɗe, laɓɓinaaɗe, kala jannguɗo faama. Naam. Ko hunna. Ay ɗeen aayeeje, ummul kitaabi, ɗeen ngoni lasli defte. Naam. Ko ɗeen aayeeje sariya tumnoto. Iyo. Sariya tumnoto ko e ɗeen ɗoon aayeeje. Naam. Ene toon aayeeje goɗɗe ɗe ngannduɗaa faamotaako so wonaa aarifiina billahi en. Naam. Ɓeen nganndi ko ɗeen pirtata, ɗeen sariya tumnota ko ɗum. Naam. Sariya jaɓata. Qaala wali, sariya rewata heen. Naam. Jaɓata. Nde wonnoo ɗum weeɓaani rewde. Kañum yiyata ko jiyo ko araani. Naam. On haaldataake. Sariya haalta ko ko yiyete. Haalta ko ko memete. Naam. Ɗum sariya haalta. Ganndaaɗe ko pirata ko. Ɗeen aayeeje. Ko ɗeen aayeeje sariya tumni. Naam. Biyeteeɗo Allah anndi ko firata ɗe ko. Ɗeen sariya haalta heen. Ɗum woni ukharu goɗɗe ɗe. Naam. Ɗeen mutashabihatun, ɗeen ngoni jiɓiiɗe. Naam. Ɗe ngannduɗaa faamaamuye mumen faamotaako. Naam. Ma wooda ko Allah watte ma tan ɓe ngannda. Naam. Ɗum noon waɗi, woni heen jiyaaɓe Allah kaala, naam, woni yimɓe mbiya ɗum alaa e Qur'aana, fenat, naam, mbiyata ko mi annda. Wona nunɗal. Naam. Mi annda. O haali ka annda. Naam. Wi tan eey. Heddo ko ngannduɗaa ko, naam, a alaa bakkaat. Heddo e ko ngannduɗaa ko a alaa bakkaat, kono hoto yeddumo noon. Naam. E wirdu araani e Qur'aana. Ka ɗaay. Naam. Mbiɗa ko, a wiya ko ya janngu wirdu, hoto janngu. Naam. Mbeɗa sa janngani a natta aljanna. Hol biɗo wono? Hol biɗo sa wirdu a natta aljanna, hol cuuɗi wirdu noon? Eywa. Hoto janngu. Kono ka hoto yeddu kay. Naam. Saɗa a nunɗi ka hoto yeddu. Wona nunɗal. Eyyo, so neɗɗo haali ka annda. Eyyo. Mbiyata ko mi annda. Naam. Min de ko nganndu ko mi faamani ɗum. Gasi jaha laawol. Naam. Hoto yeddu noon. Tigi. Ɗum ne woodani? Naam. Eyyo. Eyyo. Bal maana annahu ruhun min Allahi, ko annoore, naam, ummaade Allah, wa kalimatuhu. Bi maana annahu qala lahu kun fa kana. Naam. Won tan woni. Ɗum no wadde deƴƴude ɓuri won. Ya. Ɗum woni wa ukharu goɗɗe ɗe mutashabihatun ko jiɓi. La tufhamu ma'aniha. Maanaaji mum faamataako. Naam. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun. So tawi ko ɓe ngannduɗaa ene ɓerɗe mumen ooñaare ga goonga. Fa yattabi'una ndewa. Ma tashabaha minhu ko jiɓi heen ko. Naam. Ndewa. Naam. Ibtigha'a ɗaɓɓude. Al fitnati. Jarabuya. Naam. Sabu majjere maɓɓe. Ɓe mbiya ɓe pira ɗum. Naam. Ɓe kaala. Wabtigha'a ta'wilihi, e ɗaɓɓude faccirde ɗum. Naam. Te wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Alaa gannduɗo ko ɗum firata so wonaa Allah. Allah gooto anndi. Naam. Ay warrasikhuna fil ilmi. Tabitɓe ganndal ɓe. Ɓeen kam yaquluna ene mbiya. Ɓeen jaɓata firde. Naam. Ɓe tan ko Allah anndi. Ɓeen ne mbiya amanna bihi. E min ngoonɗini ko jiɓi ko ko to Allah ummi. Min ngannda ko firata. Naam. Kullun. Ay aaye pirooje ɗe, ɗe nganndu ko firata ɗe ko. Naam. E aaye ɗe mi annda ko firata ɗe. Fof min indi rabbina ummi ko to joomi amen. Naam. Miɗo anndi ɗum, ɗum ɗo mi annda. Naam. Allah wi, "Wa ma yazakkaru," waacortaako ko haala ko, "illa ulul albabi," so wonaa joomiraaɓe haqqillaaji. Ɓe mbiya, "Rabbana," joomi amen, "la tuzigh qulubana," woto ooñ ɓerɗe amen. Naam. "Ba'da idh hadaytana," caggal nde peewnuɗaa min. "Wa hab lana," rokku min, "min ladunka," ummoraade to ma, ndokka min "rahmatan," yurmeende. Naam. "Innaka," no aan Allah, "antal wahhab," aan woni dokkoowo. "Rabbana," e joomi amen. Naam. "Innaka," no aan, "jami'un nas," ko aan woni jogorɗo renndinde yimɓe. Naam. "Li yawmin," wonande ñalawma, "la rayba fihi," sikke alaa e on ñalawma ko garoowo. Aan renndinta yimɓe, "fatujazihim," njoɓaaɓe, "bi a'malihim," e golleeji maɓɓe. Naam. "Kama wa'adta bi dhalika," hono no podirɗaa ɗum. "Inna Allaha," Allah noon, "la yukhlifu al-mi'ada," Allah lunndotaako fodoore nde foti. Naam. Waɗat tan.